Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pinji TV dañi weltare mawde kam e fartange artude ɗo ete gam yittinan ɗon ko sifa e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi. Altine nogas e jettati lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande l'observateur kamɓe musidɓe jandeyankoɓe ɓe garti ko yewti e mayde ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni lorinoɓe ɗin ɗon seppuji tuganma 2021 ha etanma 2024 e wiide mabɓe noon jayde ganduɗa kay ko wiide jayde l'observateur kamɓe noon jagoɗɗo tan mbiɗo ko yewti e gueɗe ñawoje kañum naati hen e wiide mabɓe noon kanko jagorɗo ene woni tan o waɗi ɓatake fewde e mo ganduɗa kañum procureur général ha etanma procureur de la république ɗum ko gam losko ko yewti e mayde ɓen ɗon ɗum ene tawe e nder jande kowona ɗum ko kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni alhaali Farba Ngom honorable député Farba Ngom maire de la commune des Agnam e wiide mabɓe noon kanko mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ko full humaine woni tan ko yimɓe hewɓe goni ko teska toon to Wourossogui ñande alset ndete ɗum noon ko gam nangorandemo e namdade hono goppirgol honorable député Farba Ngom ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde l'observateur kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon konngol ɗi ganduɗa kay ko khalife général des mourides woni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké suuti ɗum ko yewti e alhaali maggal Touba eɗen gandi ko hanki wonno go lewru safar toon to wuuro teddungo Touba kanko noon hoorejo ngol ɗon lawol ngol ganduɗa kay ko lawol mouridisme o suuti konngudi ɗum ko yewti e artude e ɗen ɗon kaɗoje kam e jamiroje ɗe ganduɗa kay Touba yamiri ɗum ko yewti e maggal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi musidɓe jandiyankoɓe garti e Mamboy Diawo gonnoɗo ete jagorɗo e laamu Macky Sall ɓe mbi noon kanko noon jungo makko ene moddi walla ni omo jogui jokkodiral hakkude makko e ɓe mo ganduɗa kañumen goni Kocc Barma kam e gollediɗo muɗum ko ɗum jeeyi sababu ni e wiide musidɓe e jandiyankoɓe kanko Mamboy Diawo o hettama ko yewti e won ɗon alhaali ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam o woni jayde l'observateur jayde point acti kañum arti koye ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni mouvement Y en a marre e wiide musidɓe jandiyankoɓe mouvement Y en a marre kañum kay ummima e deƴƴere muɗum ɗum ko caggal nde teska caɗele dawrugol ɗo ete e nder leydi ndi e wiide noon ɗen ɗon caɗele dawrugol hani e caɗele ɗe ganduɗa kay joga e galleji e caktirɗi kabruji ene jogui ɗum ko noon kadi e ɗen ɗon nangue ɗe ganduɗa kay ko nangue teskade ɗo ete e nder leydi ndi e ɗeɗo dumunnaji jawtude e wiide noon ko ɗum jeeyi sababu on ɗon mouvement mo ganduɗa kañum woni Y en a marre yalti e deƴƴere muɗum gam lelnude ɗerwol golle muɗum ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde point acti kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e nanggal omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom e wiide mabɓe noon Fouta oɗo saaha kay e yidde mumen tan ko yo Farba Ngom ɗaccite ɗum ko caggal ngal ɗon moɓodiral ganduɗa kay waɗino ñande aset nde toon to Wourossogui jayde gendire nde jayde Le Soleil kamɓe noon ɓe garti ko e jillu hoorejo leydi ndi omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye caggal nde o waɗi jillu toon to Togo e toon to Libéria kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti hen ko noon kadi ɓe garti e ko yewti alhaali tourisme local woni tan tourisme local e nder leydi ndi ɓe kolliti noon ko yewti e caɗele financement hani e ko ganduɗa kañum woni holno ɗum watte ha ɗum ɓamto ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde gendire nde woni jayde Le Soleil jayde l'info quotidien kañum arti ko e o mo ganduɗa kañum woni Amadou Moustapha Gaye ko kanko woni hoorejo ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e loriɓe taw koye ɓoggi e karalle e kesi ɗi kanko noon o holliti o suuti konnguli fewde omo ganduɗa kañum woni Kocc Barma e wiide makko noon Kocc Barma sinno kay o wonno ko terroriste ma war ɓesguji leydi ndi kala ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni hello nayyi e jayde l'info quotidien konngudi makko kanko Amadou Moustapha Gaye jayde source a kañum arti ko e ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa kay waɗino toon to Wourossogui ñande aset nde ɗum ko gam nangorande omo ganduɗa kañum woni honorable député Farba Ngom maire de la commune des Agnam mo ganduɗa kay ɓe namdi ko goppitgol Farba Ngom ko ɓuuri ko yawde e yaccade e wiide jande noon jaggue ɗe ganduɗa kay ko tawateɓe kanɗon landa APR hani e landaji goɗɗi ganduɗa e tawe nder kanɗon landa APR kamen kala ko
kollitino ton to Wourossogui ngam namdade hono goppitgol mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom. jayde La Tribune ko hen arti ɓe mbitande ko Fouta oɗo saaha joni ala fof ko namdi so wona tan yo Farba Ngom ɗaccite ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende La Tribune ɓe mbi noon oɗon mars wonno noon ko ñande aset nde ton to Wourossogui. kamɓe musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe garti ɓe mbi lawol immol caggal nde conseil constitutionnel salaniɓe Pastef beele wonani e koyɗe ngam libde hono ndun ɗon suudu wiyetendu conseil constitutionnel ɗum ene tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde La Tribune ɓe garti konngudi mo ganduɗa kañum woni khalife général des mourides woni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde La Tribune. jayde Vox Populi ko hen arti ɓe garti ko e mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɓe mbitande ko Matam o saaha kay ɓe ganduɗa kañum goni e nanggoranoɓe hono kandol lande APR kañum kala kawritino toon to Matam ɗum noon sababu wonno ko ngam namdade goppigol mo ganduɗa kañum woni e Farba Ngom e on ɗon mars mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum toon to Wourossogui. musidɓe men jeyniyankoɓe garti e ɗon cellele ganduɗa kay ko caɗele foncier tawateɗe nder leydi ndi oɗo saaha ɓe kolli toon hono kay ɗin ɗon garmi garaji balnoɗe toon to wuuro wiyeteɗo Susum gonɗon wuuro noon ɓe kolliti ko sukaɓe wuuro ngo kamɓe ɓe ganduɗa kañum woni dadiɓe ɓe ko kañumen ni nangodiri toon ɗum ko yuti alhaali caɗele leydi ɗum ene tawe. jayde Vox Populi jayde nde ganduɗa kañum woni Libération kañum arti ko alhaali Kocc e mo ganduɗa kañum woni e Mamboy Diaw mo ganduɗa kay ko jagoɗo wonno e laamu yewto ngu ɓe kollitinoɓe garti noon e mo ganduɗa kañum woni Mamboy Diaw e wiide mabɓe kanko Mamboy Diaw waɗama interrogé ko noon ne kadi ɗum noon koko yuwiti e jokkodiral makko e mo ganduɗa kañum woni El Hadj Assane Demba mo ganduɗa kay ko kañum koko jagira walla mi nen tuuma ko kam woni mo ganduɗa ko kañum woni gollidiɗo Kocc Barma ɗum noon jokkodiral hakkude makko e on ɗon gorkajo ɗum ene tawe e nder nden ɗon jayde ene jeeyi sababu ɗum ni jeeyi sababu kanko mo ganduɗa kañum woni e wiide musidɓe men jeyniyankoɓe kanko hettama ko yuwti e on ɗon alhaali ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni nden ɗon jayde woni Libération. jayde Les Échos kañum arti ko e on ɗon mars mo ganduɗa kay waɗi toon to Wourossogui ɓe mbitande ko moɓodiral yimɓe ɗum woni ko Teska toon to Wourossogui ɗum noon ko ngam namdade goppitgol hono mo ganduɗa kañum woni honorable député Farba Ngom mo noon ɓe mbi noon ko yimɓe hewɓe kamen goni ko notiti taw ko jeeyaɓe kandol lande APR hani e nanggoranoɓeɓe kamɓe kala ɓe pottitino toon to Wourossogui ngam nanggorande mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɗum ene tawe e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Les Échos. jayde Enquête Quotidien kañum arti e kanɗon lande APR e wiide mabɓe noon Macky Sall nene woni hesɗitinde hono kanɗon lande wiyeteke APR ɗum ene tawe e nder jayde Enquête Quotidien kono ɗum ko ɓe garti e ngol ɗon konngol yamirore wonande kay khalife général des mourides woni e Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ene ɓe mbiri ndigal de Al Mountakha wonande kay nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Enquête Quotidien ko yuwti e maggal Touba hitande ujunnaje 2025 jayde nde ganduɗa kañum woni jayde L'As Quotidien arti e on ɗon mars mo ganduɗa kay ko ngallon moɓodel bannugal toon to Wourossogui ɗum ko ngam nanggorande o mo ganduɗa kañum woni honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom kam musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe garti hen no hannirta niyete ɓe garti kadi e nden ɗon haɗani nde ganduɗa kay préfet mo département de Bakel ƴetti ɗum koko yuwti e ɗin ɗon motoji kam e tricycle en ko yuwti e dogdeme jamma à partir de minuit ɗum nen kadi jayde nde arti hen no hannirta niyete. jayde coftal ɓalli nde ko ɗum woni ɗo guddeten woni jayde point actu sport e kamɓe noon ɓe garti ko e Afro Basket hitande ujunnaje 2025 e wiide mabɓe noon leydi Sénégal natiri no fewiri ɗum ko caggal dañi polgo hakkude mum e leydi Guinée 92 e 47 ɗum woni ko Sénégal dañi e dow Guinée ɓe gaddu nan woni pottal ɗimmal ngal leydi Sénégal wonata ko hande sanga waktuji 12 hakkude muɗum e Uganda kona ɗum ko musidɓe men jeyniyankoɓe garti e Bombardier mo ganduɗa kay B52 oɗo saaha noon kanko Bombardier holliti wonde o yeehi retraite ɗum ko caggal nde o liɓa hanki Bombardier ɓorti on ɗon gembe muɗum e caggal ɗin ɗon duuɓi e kitale mo ganduɗa kay omo wonno e arène sénégalaise. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kemno robinelade ko sifa e kelle gadane kam e jayndeji leydi e Sénégal to karalagal ngal woni toon ko Ali Fall ɗo e salde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng en jetti en jarni e dendagal yiɓiyankoɓe kam e waɗoɓe commenté e partagé aadi meɗen e
e rubino jandeji wonata ko jango so gena haji do e den min bi on jokke wadde commenter aimer partager ko non kadi jokke doftade kam e rewndade programme uji di Pindi TV Allah jarama on jarama